dina tak ancien gorko mo te kadi il faut yimbe lerna kadi wona gorko wadi yimbe goppo gorko mo mbatta video na jartomo Yasin neddo goto nan leydi mira ok dum tan o mi andamo ni konko andi kam o wi ko bandam ko korejam o nyaage makam hay soko alla nyaagino kam mi hokkata parce que ko kalan mi do ko gonga fawete do waaji mo Yasin wadano video ko apply jey wiete apply jey le tuddu legi laaj den Yasin jeukeram bu mu tagol bi num tuddu man le gars là il est ici à Paris il s'appelait Ablaye Jey j'ai 6 photos de lui si vous voulez je peux même poster les photos vous restez ici pour dire on kotta patati patata o to pousser kam koy Yasin nandi konko kotti o kotti ni on nan don allez parisien hal après wodde ouais ok d'accord bon Yasin allez Yasin Californie vraiment ka nedo poddo jarnede ka nedo poddo duwnede parce que ni a hebi baraji pourquoi minen koyamen min narine bakkat pourquoi amin mada Yasin défendre taw Yasin ko fenande nedo kadi sa wada nedo défendre ana anda jara koy majjere Yasin o fenni hal pleurebe pop no fof no poturno parce que o fenni yimbe fof no pamirta ona sérieux parce que ay nedo ko kongol dimo ko kongol mum parce que haalde hunde ko wona gongo dum mojani do joni yimbe be hankirin hay goto o tadra gir mum hankirin actuellement go ko peno dino ko caga mi do mbami hadde a haali gongo ko anda dum woni gongo dum wodi voilà yimbe jira ka o gongo caga o kam mi anda kono kottude kam ko si parce que video jabi jogi waya jara téléphone merci Rokia Ramenda audit micro ma vient yen mbok olof yi yen togalen wet rek yen deglu len tuuti rek li ciowol peul nam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah ko indimo ma yettodum bismillah mi yida junat hen no fewi ko rewbe tan kaldar kala keddo kam debbo gonga Yasin ko wadi ko o forani wadde dum kadi wona première fois enen jienne debbo ene wada ko wadi dedo gede donc kambe ponno jettude hen dum do nirno ponno jettude hen dal be jiya ko toujours ko wadata ko be ganda dum fewani kadi be ganda kadi dum do kadi yodan hay Allah e hor mudum yiya dum holno debbo jettirta tan téléphone mudum huccire awra budum en filma dum en nelda dum gorko hay sonon ko gorko ma a forani waddudume mudum dum don alakal non ko heddi ko e hedro non kala bawdo wonde gorko ganduda ko hande ada wonde mudum jango anda ko way wonde kat sedan kat kala didbe bima tarbe rew ko sedan wona dum don donc ab pour rentade afrique banni den be dento dum no feewi hari yid neddo tan ha kangeda hankan bada batta wadde ko heewi ko gandanda en harmi Allah hor mudum yida dum debbo gila domum hay les mudum ko awra donc a fotani ƴettude awra ma ada nelde dum gorko ma holon plaisir mo hebaren ha ko gandanda walla holon plaisir an mo kebara hen fe en heewi won hen rewbe ga tawni wona worbe mumen ko worbe wodbe be gandanda ne gandindire mudumen internet tan ne kalde mudumen comme ça la walla tan yidde aduna tan walla yidde hokkede hunde won hen jomumen preuve comment bima mam nelduma téléphone wonbe to mbay wonde fof tout le monde partout de monde même nelde téléphone mom wadeni ni non nelde dum do jaafa don tane kongol hani neldam for endima neldam dum holno neddo tan gandida juldo tan juldo an mimi halanga goddum taw an tan ka juldo holno mbawida wadir dum etta tan foroje ma tan no gonirnani no Allah jibnirmani ni no yuma jibnirmani tan etta fordum an nelde dum gorko vraiment dum min sam hedim dum tan mi sikkari ga en dum ne me dal Allah ko moje a jaram salmini modum joni ko kedida ko kedida ko ala ko kalda hen na leri wala lerani no ko kala ko min gila video di jalti be yeni tan ene yahe internet me mi medan sikunde san ko gorko makko ex makko wadan dum don e hay mine horam wallahi mi hudi so halda joni non wi gorko yo yafo mi rek parce que dum do kalda ko ne lab hay gorko no kaldirta e mudum ko kala neddo jojjo en andi ko konko wadi dum parce que konko to wondo ko kuldo ayni bidam ay andi ko France no gonda on way adandem problème wala mi posta fraude vraiment asa yiran asa nani tan ada andi ko konko wadi dum donc odo Yasin o fini
des fois firti ɗum ɗo ko firti donc konko joni o haɗane goto wona neɗɗo goto tan c'est ça le problème o anda holmo waɗanno vidéo o anda donc firti ko konko joni ex makko omo jogino ko way noon e kadi oɗo kadi ne jogui ko way noon wari kadi goɗɗo kadi yalta wi ne jogui ko way noon joni noon pour mi haal noon vidéo mo jiiɗono woni onon fof mo jiiɗon na dañi micro goto ɗum salda sa yiyani yeɓoɓe hol kanda aɓe jii vidéo mo jiiɗono na ƴefta mike goto na ɗakka ko solde waajo tan yaltata min noon mi jogui ganduɗa yeeso waajo no jooɗi e dalɗudi na waɗi écouteur mum no orni wuttema ko verte nde guelo waɗi ɓandu mairie waajo ummi ɓoto tuuba fof mbiɗa jogui preuve jogimi eyyi kay a jarama Allah jarama jaari bari uddit micro ma man preuve rek kalisma aɗa selli yettere Allah an ko golɗo kuudogol subaka lawtata non problème bi mooy xam nga sunu mbokk Haalpulaar yi dañuy dégg teel rek ne damm na jaari ñëwti num turati kii ñëw na leen dugal leen ci loo xam ne xamuñu ko woon mais soɓe jeeyi haa ɓe njii gonga noon yoɓe ngar ɓe kaala gonga an kali holde puɗɗiɗa wadde enquête kam ko faate ɗeɗo ɗe non aɗanna probléme min mi heeɗima haala ka gila ñanden kono on jiyani vidéo goto mi waɗi hen par ce que min somi nani hunde mi arata tan mi nana hunde tan waɗa vidéo he gorko ko bonɗo waɗ mi faɗat mi ndaara mi waɗa enquête am holno yaari woni an wonni ɗo gorko ma on ceeri gila nden ɓooyi problème gorko yaltinani gila nden hande yaltata donc peut être gorko yaltinani nde man noon ya Haalpulaar en tout cas kali min nani haala ka foof min c'est la première fois ko mbiɗa haala hen par ce que aɗa andi neɗɗo ɓe mbi wota nan toltan mbiya heeli quoi kadi ɗiɗo haalullaji kala kalatɗo hen kadi yo ardin hakkille muɗum wondo neɗɗo kala ka laaɓaka tan a wawa haalde ɗum ha laaɓa ceerno te joni aɗani ko ɓuuri waajoni vidéo to jaari leli ɗo mi holla toon jaari kay wona jaari de mbiɗa mooli Allah eyyi oɗo nowete kadi Yacine to leli en daɗɗuɗi mi holla on waaji o onon ko dañjon ko vidéo Yacine tan jiiɗon ala kali ɗum c'est pas l'appel non mi yaltinani attends on paamani mi yaltinani gaɗa par ce que somi yaltini TikTok waɗat bloqué kono mi holla on appel o waaji mo waɗano appel o pour gandon ko c'est le même vidéo ala jarani koye preuve tan jahanmi noon kawoya jarani en tout cas amin keɗi vraiment des sujets tout ça là mais aussi waru seset tan mbaɗa amin seset yallah baax c'est juste pour ça parce que mimiɗa anduma miɗa andi no darde ma miɗa andi kadi vraiment hakkille ma miɗa andi kadi hewde ma needi peut être yimɓeɓe jiyatama koye internet mais soɓe jii kali en face à face et kali vrai o wona gotum joni pour mo walla on haal la kali mimi yeehi je vais revenir à tout à l'heure on jarama bandiraɓe almini galle ma mima wona ɓorte jaltinmi wona solde wona fasko ko jaltinanmi ko waaji o hoore mum heɗoɗeɗo procureur en ɓaɗi gari uddu micro ma procureur uddu mi ara ayi wona hoore o Yacine nani wona o vidéo dañɗon waaji o nani on jiiɗe waaji o nani anani onon on jiyani ɗum ɗo jiiɗon tan ko mike goto na ɗakka on jii tan ko solde yeeso nani waaji o téléphone mi nane ayi de aɗani o wona gorko mo ko o ceeri o ko haaldanno on jii yeeso Yacine nani somi waɗi ni seeɗa mon jii wona o ko Yacine wona nani appel o nani wona leeri de appel o nani leeri wona leeri appel o nani waajo écouteur habbi ɗum ko vidéo jogimi hen min tan waɗi capture photo pour ndaron waajo ko écouteur habbi na jala on jiide o wona gorko mo ko Yacine na waɗa ni son jiini joni ko comme nin waɗi ɗum capture on wona photo tan pawaɗo dow ni ko vidéo mi yiɗa yaltinde becce walla goɗɗum wona on jii onon ay goote aduna yiyani oɗo photo waaji te waaji o mbimami photo ji makko jeegom jogimi e numéro téléphone makko France te ko jaɓi ko konko wanno enregistré joni noon o ko yaltata wiye ko ex mari makko waɗimo enregistré c'est pas vrai waaji o ko Gabon wonno ummima Gabon nan ɗo France yo goɗɗo ara gonga tan dëgg rek wayi kali a weltanama salminama frère machallah min jii ko kalɗa ko kadi avec preuve uji ɗi jaltinɗaɗi e tout par ce que leñol ngol fof sa teskitima hanki ɓe ɗakki photo oye gorko makko ancien gorko eyyi min kam mi waɗani hen vidéo ga par ce que leranimi ew joni noon an comme aɗa jogui preuve uji gorko koynuɗomo an a fotani suurde oɗon gorko hayso ñaguimama ano par ce que yimɓe leñol ngol yiiɗi andudemo
pour rewɓe heddiɓe mbawa rentademo gonga pour wawde rentade wondude makko oto filmude rewɓe woɓɓe kadi o ɗum ɗumen ɗon ko gonga so ɗum ɓenni ɗum to foti poti yafnade gorko makko mo takkuno e mo affiche e ɗiyo preuve uji joguiɗa kam ɓaari ko koynuɗo ɓi jananɗo kanko ɗum foti yaltude o ande image makko to yaltar ɗo e bagage makko to yaltar ɗo ɗum woni normal eyyi joni ɗaɗa mi hokka on hunde ɗaɗa mi hokka on ko mbiɗa ko mbaɗanoma procureur général e monsieur magistrat mi hokkete ayi